en jetti jeno jurmotoɗo jurmittoɗo en juulenelaɗo men nulaɗo yettini haydara ngakkinani nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en jetti jinnaɓe men wonɓe sababu garal men e o aduna en jetti sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada buudal yurmede so feeri feeñi e nde windere moni foof ɗo e barke joom ngal buudal yurmede tawa ene yaadi e ɓatake buudal yurmede kala mo somti on ɓatake naftoro weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique e dendagal pelle men dendagal rendoji fulɓe jaam Allah waale mon sikki ala kala ñande alarba so yeehi ha oɗo saaha joni kala ñande alkamisa so yeehi ha oɗo saaha joni eɗen keewi addude yewtere men yewtere buuɗal yurmede tawa koko fati e cellal aade nde won noon cellal haaloɓe pular mbi cellal woni afo kala ngaalu ko cellal woni afo kala ngaalu so neɗɗo sellani haydara wawa so neɗɗo sellani haydara yiɗa so neɗɗo sellani haydara ala ko welatamo haydara ala ko tuyete haydara ala ko muyete so wona yo Allah rokkuma cellal ɗum noon so tawi ka celluɗo Allah rokkima cellal toppito cellal ngal jetta hen Allah mbawa gerde ngal cellal mbawa toppitade ngal cellal caloɗa rafi ara e maɗa nde won noon rafiji kewɗi gonga won rafiji ene gara e neɗɗo attinani ammatani kono won rafiji kewɗi ko enen gaddata e koye men won rafiji kewɗi neɗɗo rewata ko beelamma fittadu mum won rafiji kewɗi neɗɗo rewata ko beelamma wonki mum won rafiji kewɗi neɗɗo rewata ko beelamma jiifaji muɗum ha Allah addaymo ha adda hoore mum ɗi rafiji wiya ko Allah addema ɗin rafiji musidɓe tedduɓe tawa ko rafiji ɗi mbawnoɗen rentade ko rafiji gandanɗa hoore maɗi ɗi mbawnoɗen dogde ko rafiji ɗi mbawnoɗen ruɗade ɗi gaddanɗan e musidɓe tedduɓe e koye meɗen nde won noon rafi mbiɗen ko cellal woni afo kala ngaalu kono sikki ala kadi ko laaɓal woni afo kala cellal nde won noon rafiji kewɗi keɓete koye wasde toppitade laaɓal rafiji kewɗi addata ɗum ko mborosaji tawa ɗin mborosaji kadi ɗi kewi tawede koto laaɓal ala ɗi kewi tawede koto saltoyagal woni ɗi kewi tawede musidɓe tedduɓe ko ɗon to laaɓal toppitaka ko ɗon to laaɓal tawetake ɗum noon toppitoɗen laaɓal cumci men toppitoɗen laaɓal ɓalli men toppitoɗen laaɓal galleji men toppitoɗen laaɓal nder men e boowal men toppitoɗen laaɓal taroɗe men toppitoɗen laaɓal cuisine aji men toppitoɗen laaɓal mbaldi men toppitoɗen laaɓal boutique aji men toppitoɗen laaɓal bureau ji men toppitoɗen laaɓal beddaji men toppitoɗen laaɓal gure men toppitoɗen laaɓal weeyo men toppitoɗen laaɓal musidɓe tedduɓe taaride meɗen kala mo toppiti ɗeɗon laaɓe ma Allah rokku ɗum celle saabu sen ƴeewi hande yoga e galleji ko tuudi bondi woni toon yoga e galleji ene laaɓi demal galle ne tunwi yoga e galleji ene laaɓi kuur galle hakkude galle ne tunwi yoga e galleji ene laaɓi kurniraaɓe beddaji ne tunwi yoga e galleji hayso beddaji ne laaɓi taaride men woni tigui gaɗa wuuro ko pubelaji ko saltiraji ko jibaji hendu so ene wamma ne arta e men eɗen poofa oduraji bonɗi eɗen bonni environnement men ha boni eɗen beddo hen pobelaji eɗen beddo hen couche uji eɗen beddo hen jibaji
e kala saha kadi ɗen taw ko ndun hendu pofoten ko ndun hendu artata e meɗen musidɓe tedduɓe kala rafiji keɓɗen ko enen gaddi ɗin rafiji e koye meɗen ɗum noon toppiɗen laabi meɗen toppiɗen laaɓal ko laaɓal woni afo cellal ko cellal woni afo kala ngaalu musidɓe tedduɓe sikki ala kala alkamisa no mbiɗen kewɗen haalde ko haala cellal ɓalli o to alarba en kaalino ko fati e sexualité woni tigui gandanɗa hoore maɗa ko fati e jokkodiral ko fati e banggue sexe ko fati hakkude debbo e gorko nde won noon en kaalino mbiɗen en sexualité éleñol meɗen ko hunde teddude nde won noon pular ko ɗemgal dimal pular ko ɗemgal ɓattigal diine pular ko ɗemgal gandanɗa hoore maɗa teddugal ɗum waɗi gueɗe kewɗe en mbawata haalde walla hayso neɗɗo yiiɗi haalde ɗum ma suɓo konngudi goɗɗi ma suɓo ɗemgal gongal ma woni français ma woni anglais walla wolfare walla babarankore mbawa haalde ɗum nde won noon sa yiiɗi haalde ɗum e pular e ɗum teddi no feewi enenne ha en batti ɗum question tabou woni hankkadi en atti wawde yidde haalde ɗum en jiiɗa haalde ɗum e mawɓe en jiiɗa haalde ɗum e sukaɓe men en jiiɗa haalde ɗum hakkude meɗen musidɓe tedduɓe tawa kadi so haalaka jaam dañetake ɗon so haalaka andetake sen jii hande leƴƴi koddiɓe meɗen ko wayno babarankoɓe ko wayno jolfuɓe ko wayno leƴƴi pop hande eɓene jogui téléji mabɓe eɓe jogui radio ji mabɓe eɓe kaala émission ngaji mabɓe eɓe kaala holno gorko weltinirta joom suudu mum eɓe kaala holno debbo weltinirta joom galle mum eɓe kaala holno gorko salorto debbo eɓe kaala holno debbo salorto gorko e jamma e ñalawma musidɓe tedduɓe eɓe kaala holno debbo waɗirta gorko séduire e holno gorko waɗirta debbo séduire foof ene haale jamma ñalawma e ɗemɗe mabɓe mawɓe ne keeɗi sukaɓe ene daara tawa moni foof ene heɗoro ha heeɓa hen gandal moni foof ene heɗoro ha wooda ko nafti ɗum wiiretake ko bonnedagal wiyetake ko jorguitlagu wiyetake musidɓe tedduɓe ko gacculinde ɗum noon yonti enenne ko leñol men ne daro enen mbawa haaldude gonga enen mbawa haaldude kene nafa en nde won noon sen jii hande hay sharia seernaɓe men jangguinoɓe sharia kala soɓe gaari e terɗe jokkodiral ɓe kaalata ko ha laaɓa ɓe momata ɓe piyata ko ɗon ko ɗurɗo ɓe piyata ndeke enenne sa ari to docteur ma taw docteur so tawi oɗo ko gynécologue ma taw ɗon mo desina terɗe ma taw ɗon terɗe ɗe desina ma taw ɗon tawi ko sexologue ma taw ɗon terɗe worɓe ne desina so tawi ko gandanɗa hoore maɗa ko dentiste ma taw ɗon ñiiƴe ne desina so tawi ko noppi ma taw ɗon noppi ne desina kala fannu mo jomum safrata ma taw tableau mawɗo ene woni yeeso bureau muɗum kala darɗo ma taw ɗon on tableau tawa ɗon on affiche tawa ɗon ngal kartal tawa ko fannumo yaari o so tawi ko kele ma taw ɗon koyɗe kelɗe ma taw ɗon ne desina musidɓe tedduɓe tawi ko hoore ma taw ɗon hoore ne desina so tawi kala ko fannu musidɓe tedduɓe ma taw ɗum ɗon ndeke en gandi hersinaki ko gandal hersinaki jangde hersinaki ɗum noon yonti keɗen natta wadde ɗum tabou eɗen jewtude e koye men jewtuɗen e ɓesguji men jewtuɗen e koreji men jewtuɗen e mawɓe men jewtuɗen e sukaɓe men beele ɗum ne wawa nafde en tawa kadi en kaldani ɗum yora guitlagu en kaldani ɗum bonde needi en kaldani ɗum ngacculinde ala kalduɗen ko yo ɗum naf leñol ngol musibbam tedduɓe sikki ala weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique jiɗɗen haalde hande ko banggue oɗo rafi taw ko rafi biteɗo infection noon ko rafi hande tampinɗo windere nde ko rafi kewɗo hande saabu hande kala e nder temedere debbo jiiɗa so tawi ɓe kolkisama amma ɓe tawe hen capanɗe jeenayo e jeenayo walla capanɗe jeetato e jeetato ene gondi infection tawa kadi ɓe hen ko infection ngaji bonɗi ɓe hen ko infection ngaji tokosi ɓe hen ko infection début d' infection ɓe hen hunde nde infection koko yeehi ha boni ha hankkadi natti wonde infection nde wona holno infection ɓoyta e neɗɗo holno infection ɓoyta e debbo ha tengti to banggue terɗe sa renaki ne wawi wontude cancer
ene wawi wontude cancer de col de l'utérus ene wawi wontude cancer aji goɗɗi feewi ɗum noon musidɓe tedduɓe motani kene rene nde won noon Allah bonni aduna fof ko nede rafi fotani nehede kala neɗɗo teskiɗo rafiyel e muɗum jamma ari a tini musalla e ɓandu maɗa to wawi wonde poppom ha tengtude banggue tergal musidɓe tedduɓe fotani suuɗede sa fini subaka dog law jaaha to docteur sa yettima hôpital ma taw fodde ujunere neɗɗo nan toon moni foof addi ɗon ko haaji mum so tawi aɗa naata e docteur jodotoɗa koye docteur Samba tawaka Demba tawaka hersinaki ɓortade hersinaki haalde ko musalla maɗa hersinaki kada aɗa yaha gauche à droite aɗa wiya ko keeci musata tawa ko ɓoyre musata ala to musata ɗo dubbu ɗon feɗendu maɗa mbiya ko ɗo musata ko musata ko ɓortu pantalon maɗa mbiya ko ɗo musata ko musata ko tartu wudere maɗa kollamo mbiyama ko ɗo musata beele mo wawa safrudema o wawa addandema kene safruma o wawa haalandema kene safruma musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko nafata en hande teskama infection ngaji ne keewi infection ngaji to banggue rewɓe infection ngaji to banggue worɓe nde won noon ko Allah tagui debbo o tagui gorko o waddi wiyaɓe gurdu ɗum waɗi rafiji kewɗi ene keeɓe kala e mabɓe keɓɗo hen rafiyel ene adda e keddiɗo o so tawi ko an gorko aɗa wondi e infection walla infection gonduɗa so tawi a safraki on infection ma addu ɗum e joom suudu maɗa an gorko so tawi a teskima e hoore maɗa e kala saaha saɗa taaro aɗa yiya taare ma ne urdi ene olli buyi aɗa yiya taare ma ne mbayli aɗa yiya taare ma saɗa taaro aɗa heeɓa gato e nder wuddere ŋoyre he aɗa yiya hen gato ɗaccon haaqui aɗa yiya hen musalla aɗa yiya saɗa taaro e kala saaha ƴeɓne toɓɓito hen seeɗa aɗa yiya saɗa taaro e kala saaha guttule ma ne muusa aɗa yiya saɗa taaro e kala saaha less wuddu ma ne muusa aɗa yiya saɗa taaro e saaha norol keccuma e lemaro ka piyaɗe hen unugal musidɓe tedduɓe anduya quelque chose qui ne va pas waɗ feere jaaha law to docteur dartina ni jokkodiral ma joom suudu maɗa kalana cuddiɗo o wol musalla gondumi yataw ala infection gondumi holno jettortomami en wawi mi adda ma on infection wonta kadi gandanɗa hoore maɗa keɓen demalal woni ɗiɗo ɓe cellani ya law to docteur ya law gandanɗa hoore maɗa cafroma kalana ɗum ko gonduɗa ko bindanɗa ordonnance infection ngaji kala gonduɗe infection ngaji kewɗi walla gonduɗe rafiji biyeteɗi mycose woni gato to banggue terɗe musidɓe tedduɓe sa yeehi pharmacie sa yeehi docteur ma windane leɗɗe bindanɗa ko fannuji ɗiɗi ene waɗi hen leɗɗe ko an goto jeeyi ene waɗi hen leɗɗe ko an e joom suudu ma nandata nde wonnoon sa waɗi traitement cuddiɗo o waɗani traitement walla cuddiɗo o waɗi traitement gorko jaɓani wadde traitement musidɓe tedduɓe haydara ala ko ɗum nafata ko bonnude kalis mum ɗum noon kala e mabɓe gonduɗe infection so tawi ko wondi koye infection walla si ene miiji ko infection wondi yo nangge junngo joom suudu mum walla nangga e junngo joom galle maɗa jaadon dispensaire jaadon hôpital hersinaki musidɓe tedduɓe kol kisseɗon onon ɗiɗo foof mbaɗon traitement mon onon ɗiɗo foof cellon nde wonnoon mbiɗen so goto selli keddiɗo o sellani ene wayno gandanɗa hoore maɗa ko ƴettude jeɗugel ndiyam e ñedugel ene wiyane wicce maayo kada tampino hoore ma gasata nde wonno rafi on heddi to ɗum noon toppiɗen rewɓe hewɓe infection ngaji kewɗi ɓuuri wawde nangude ko rewɓe e worɓe hewɓe ne keeɓa infection ngaji ɓe keɓata ɗum koye rewɓe en mbiyani infection foof mo gorko heeɓi ɗum koye debbo kono infection ngaji kewɗi ɗi gorko heɓata koye rewɓe an gorko so tawi a haalani e goto aɗa yaaha ko jiiɗa foof kala so jiiɗa guddel mbiyama sukku nde wonnoon pulaar ene heewi wiide liɗɗi belɗi judde gasata e maayo so tawi noon an kala ko jiiɗa mbiyata ko ma jettoɗa kala ko jiiɗa mbiyata ko ma memboɗa kala ko jiiɗa ne dimbo mbiyata ko ma ganda ko woni nder toon musidɓe tedduɓe keɓa hen rafiji keɓa hen infection ngaji keɓa hen des maladies sexuellement transmissible sa renaki ni rafi tawi rafi sida jombani hen musidɓe tedduɓe dondoɗa ɗi rafiji gandanɗa hoore ma aɗa ittuɗa caggal ittuɗa boowal aɗa itta ɗum e rewɓe wonɓe ɓe cellani aɗa itta ɗum e rewɓe ɓe laaɓani aɗa itta ɗum e rewɓe yeeɓe koye mumen gadda ɗum kadi butta e joom suudu maɗa taw ko miskino Allah ko julɗo nanɗo hay nokku yahata hay nokku waɗata ene heeɓi nder galle ene deeƴi ene rewa Allah ala mo andi ala mo yiɗi ala mo nanata so waɗa an
an aɗa addoya to boneji maɗa aɗa adda butta e muɗum ha janggo e jaam heɓa rafi wiye ko pijowo walla wiye ko ni taw ko an adde mum musidɓe tedduɓe ɗum noon ndentoɗen no fewi ndentoɗen no fewi walla an debbo gorko ma nanɗon jamma e ñalawma ene dong dongna ene ƴeewa ko ñammi noon kala ko dañi ene haɗa hoore mum ene rokkuma ene ñamminma an sukaɓe maɗa an a ñallinta a wallinta kala gorko mo jiiɗa mbiyama ganda ko woni nder tuuba mum kala gorko ko woni e poche mum mbiyama keeɓa kala mo jiiɗa ko jiiɗa jeere aɗa yiiɗi kala gandanɗa hoore ma to nanɗa tegue aɗa yiiɗi gane tegue ujunnaji ɗiɗi gane tegue ujunnaji joyyi an aɗa yiiɗi tegue aɗa yiiɗi wadde juuɗe sappo aɗa yiiɗi wadde juuɗe joyyi a ala paltu a ala place musidɓe tedduɓe sa renaki pija sa renaki gandanɗa hoore maɗa ñamloɗa donka yobde sa renaki janggo jaam mbaɗeɗa chantage sa renaki janggo jaam jeeya hoore maɗa sa renaki janggo jaam mbaɗa ka fotani wadde ƴetta hen rafiji gadda e oɗo gorko miskino Allah julɗo dewowo Allah mo yiiɗa fijirde yiiɗa cagarte desirɗoma saabu yidde timminde diine mum desirɗoma saabu yiiɗa fijirde gadda rafiji ulla e muɗum wiye janggo jaam gorko ko pijowo taw ko an adde mum rafi ɗum noon ndentoɗen moni foof yo rento wasa ñawnude goɗɗo on so tawi noon infection ngaji ne goodi wona infection fijirde addata ɗum infection ngaji ne goodi an debbo infection ko debbo ɓuuri yawde awere infection ngaji ko debbo ɓuuri yawde arede infection ngaji so tawi an debbo so tawi a ñalli jeeyata ko mañaga walla jeeyata ko puuddi walla aɗa woni e barme aɗa eeɓa basalle ma aɗa una ga pompiteére maɗa aɗa nangui ga yaboyi maɗa aɗa bacci ga liɗɗi jurel liɗɗi congelé ene mbaɗa formone ene mbaɗa produit ji janggo joni ɓooyani mum jiiɗa hebloyade ƴetta doga paya taya tarodde juuɗe ma laaɓani a soodaki ha juuɗe ma laaɓi tanjoɗa ƴetta ndiyam mbiya ya law ƴettargal maɗa juuɗe ɗe ene mbaɗi microbe eɗe mbaɗi poobara eɗe mbaɗi gandanɗa hoore maɗa forbon eɗe mbaɗi puuddi eɗe mbaɗi mañaga musidɓe tedduɓe keeɓa infection on infection noon ɗum waɗi ene waɗi rewɓe e kala saaha nde jiiɗaɓe eɓeɗe ŋaño less walla ɓonɗoɗa ɗaccon haqqe slip ɓoɗoɗa slip fodde balle tati slip balle nayyi ha jiiya saaha ha jiiya e gandanɗa hoore maɗa to slip o no wiyete kombi slip ɗi ɗaccon haqqe ha jiiya ɗi ɓawla ɗi ɓawla ɗe mbiya kurum ha jiiya ɗi nefno walla mbaɗa siccen maɗa to banggue nafɗe ɗe gonata ɗo walla kombi ɗi to enɗi kaɗata ɗo jiiya ha walla to hakkude enɗi ɗi potata ɗo jiiya ha ɓowla kuƴum ha nefno tawa to neɗɗo yiiɗum musidɓe tedduɓe so rendaki ɓerde mum ƴeefat ɗin noon janggo jaam adda gato gona e ŋañade ha ɓooya ŋañode jiiɗa ŋañade nder juuɗe ma laaɓani musidɓe tedduɓe mbaɗa toon microbe aji saaha microbe aji ene cuuɗo e ceguineji ɗin waɗi naate ɓalɗi e juuɗe maɗa ɗum tan memtoɗa walla ŋañoɗa walla tanjoɗa ɗin microbe aji naata nder ɓarterɗe maɗa keeɓa ko wiyete infection keeɓa ko wiyete infection so tawi a safraki joom galle ma jokkidere maɗa kañumne heeɓa infection on mbaɗa ɗum contaminé woni ko wiyete maladie sexuellement transmissible so tawi gorko mon jogui ko rewɓe ɗiɗo oto debbo ne laaɓi yahata hay nokku sene yahata rode soɗoto musidɓe tedduɓe sa laaɓi a wondani ɓe laaɓani a laaɓani o janggo jaam gorko ma jokkodira e maɗa yontoye toon o rondoɗo on maladie o rondo ɗi rafiji o rondo on salte o rondo ɗin boniji o yaaha o buttoya o e debbo nde wonnoon won rafiji wol salteji e salteyagal lootaɗe ittata ɗum ala itta ɗum tan ko rentade so gorko jokkodiri e debbo gonduɗo infection so yiiɗi yo yaha ma e gueeƴi o loloyo toon janaba so yiiɗi gandanɗa hoore maɗa o yaha usine cabuni o lottoro ɗum infection nana e nder makko nana e nder tergal makko so wona waɗi traitement ha ɗum gasi ko toon heddoto ɗin microbe aji noon e saaha jokkodiri to e debbo maɗa cof suddiɗuma keddiɗo o e saaha mo maniyu arata e saaha mo beelamma arata o ko nden ɗin microbe aji ko nden ɗina mborosaji ɗi jaltata ɗi naata e oga debbo kañumne waɗa contaminé onon foof en keeɓi rafiji ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji toppitoɗen laaɓal onon rewɓe tarodde yo tarodde laaɓ coppinɗa e tarodde waɗi microbe aji aɗa taaro saaha pilam saaha microbe aji ne waɗi diwoji mborosaji ne waɗi diwoji ɗin diwaɗi mabɓo e maɗa saaha jaaha tarodde tawa satalla ka hippaki ene waɗi ndiyam ɗam saaha ligguiɗel jani hen saaha urɗuɗe jardi ɗum saaha ganduɗa homa ŋayo ne yani hen saaha ko ŋayata ne juuri hen saaha ganduɗa homa ɓowɗi ne jibini hen ƴettoɗa ɗam ndiyam
mbiya ya tanjoro ya lawƴir terɗe maɗa musidɓe tedduɓe an hoore maɗa ɗam ndiyam laaɓani saabu ɗam ndiyam a suusa yarde a wawa yarde ɗam ɓernde ma jaɓata yarde ɗam ndeke a fotani jabde wadde ngal tergal maɗa poɗɗa ko miijede ɗam laaɓani musidɓe tedduɓe ndentoɗen ndiyameje ɗe laaɓani walla siwyel ene woni nder tarode ene heddi toon ndiyam jaaha ƴettaɗam ndiyam an debbo ko debbo ɓuuri wonde exposé mbiɗen to banggue infection ngaji ha tin to banggue lawƴillal tanjade ndiyam mbiya ya hutoroɗam ndiyam a anda ɗam ndiyam siwo o saaha wol gorko lotuno hen joni ene lawƴi hen silbaji mumen ene lawƴi hen kiltaji mumen saaha ne waɗi microbe aji saaha lawƴaka ha laaɓi jaaha joni mbiya ya lotoroɗam siwo walla ya tañotoɗam sarene keeɓa hen microbe aji ɗum waɗi mbiɗen sen donkani hay tarode men yo wat tarode worɓe e tarode rewɓe sen donkani sen mbawa ɗum kam siwoji yo won siwoji rewɓe e siwoji worɓe mbasa wadde ko wiyete rafiji mbasa raɓodirde to banggue infection ngaji musidɓe tedduɓe ɗum noon rewɓe toppirde koye mon rewɓe hewɓe kadi hande ene keeɓa infection ngaji holtoɓe keɓata ɗi infection ngaji ko kamɓe codata ɗin infection ngaji ko kamɓe codata ɗi rafiji holko mbaɗi wiide kamɓe codata saabu hande sa yeehi e jeereji men to Afrique central sa yeehi jeere Dakar sa yeehi jeere Bamako sa yeehi ganduɗa jeere Nouakchott walla hande jeere Kayɗi walla jeere Kaayi walla jeere Mbour walla hande kala hay guure men tokose kala so garɗa hande ma taw rewɓe jolfuɓe ma taw rewɓe ganayeji ma taw rewɓe nigéria naɓe ma taw ɓeɗo wiyeteɓe labo laala en nan toon jogui produit ji hay goto anda koɗe pewnira ɓe mbima ɗiɗo sa waɗi nder terɗe maɗa gorko kala nde yettima ala photo wayata banggue goɗɗo ɓe mbima ɗeɗo a muccat ɗum sa mucci ɗum sa jokkodire gorko wonta ganduɗa hoore maɗa jaɓ rugtadema ɗeɗo a duppat ɗum ɗiɗo a uroto musidɓe tedduɓe eɓe kandi noon eɓe ñama haalisaji moon on keɓata beelamma on beltinta worɓe kadi oɗon ƴetta rafiji oɗon loowa e koye moɗon ɗe hen ko poɗɗe ɗe hen a suutat koyɗe maɗa mbaɗa nder tergal maɗa ɗe saya toon naata e ɓandu maɗa a anda ko fewnira a anda dara mum koko ɓenni a anda dara mum ɓennani a anda ko bombo a anda ko posone musidɓe tedduɓe ɓe hen way kono nana ɓe hen ko condi mbima ya huñ koyɗe maɗa ko adi ko jokkodira e gorko maɗa mbaɗa condi ni nder tergal maɗa musidɓe tedduɓe tergal wona barme tergal wona barme kirmasi jabɓe poobara vinaigre kurto hajja ɗum heeƴi koye barme heeƴani e tergal mbatten hakkillaji sen ƴeewi hay barme hanki e barme hande wona gotum barme hanki e barme hande wona gotum ƴeewe jinnaɓe men hanki ƴeewe ndefuji mabɓe hanki dammol so hirsama e galle barmel taale waɗe nebamal seeɗa dammo saaha ni wattake nebam ko ɓellere nde nde wonno nebam ne tiiɗi dañde ko ɓellere nde talirte e barme o tew ngu taale ala ko watte hen so wona wormel wamle lamɗam so tawi aɗa jogui wasalde maɗa walla kilo ma basalle eeɓa beddoɗa hen saɗa jogui hen pompiteére maɗa walla fasata maɗa beddoɗa e barme kala so neɗɗo woni koddiɗo ma galleji capantati e koddiɗo maɗa tinat wonde tewnan defa e galle moɗon kala gonɗo birtiɗo demal galle moon tinat tewnan ɗon defe kala natɗo e galle tinat tewnan ɗon defe kala so ullunu wonno e leegal tinat tewnan ɗon defe kala so rawaɗo wonnoon lewne leegal so jamma ari aɗa wadde visite galle moɗon par ce que ene andi tew defama ɗon hande gona e galle gona e nder suudu jippuɗa tawa joom suudu ma salon tawa cuisine e salon takkodiri walla cuisine woni nder huɓere tew defe ha defte ha ɓadine a tinata audio tew ni a andata audio tew nana e galle holko saabi ɗum ko waɗama poobara waɗama vinaigre waɗama adja waɗama murtade lawƴama lawƴirama eau de javel lawƴirama paxe lawƴama laabi jeeɗiɗi nebam waɗama ha heewi musidɓe tedduɓe safo yeehi ha laaɓi e heddo kadi wontan en ganduɗa hoore maɗa rafiji gane ko ni musidɓe tedduɓe banggue tarɗen ko ni debbo sen yiiɗi weltinde joom galle mum toppito ko laaɓal debbo sen yiiɗi weltinde joom galle mum toppito ko ɓande mum ɗaata eɗen jogui ko wiyete beurre de karité eɗen jogui ganduɗa homa lortoɗa ha ɓandu ma laaɓa eɗen jogui coccoɗa ha ɓandu ma laaɓa eɗen jogui ganduɗa homa condi men makka eɗen jogui condi men ndemiri mbaɗa ganduɗa homa karaw ma gullo mbaɗa ruy ma gullo subaka foof piya ha reedu ma nibbida saaha foof waɗa waktuji ɗanoɗa poftoɗa waɗa sa waktuji lortoɗa ha ɓandu ma laaɓa waɗa waktuji
poftoɗa ndeñña hakkille maɗa ɓandu ma delta ɓandu ma leppa to mirtuɗa foof neɗɗo ɓeynema foof tan naaɗo to gorko fandima foof tawan dañoɗon beelama to gorko wettima foof ko urol woni ɗon ala hendu mettudu ala musidɓe tedduɓe gorko jogo e ma tuuya so wonde maɗa kala gorko gonduɗo e debbo labɗo joguima heɓat beelama kala gorko gonduɗo e debbo labɗo debbo baɗɗo hoɗorde hendu welndu musidɓe tedduɓe a jogon beelama so tawi a wonde debbo ɓandu ko gañenɗe a wonde debbo ɓandu ko piɓi a wonde debbo musidɓe tedduɓe ko odeur luɓɗo arata e ma a wonde debbo ko odeur aji mélange des odeurs ganduɗa homaɗa ene waɗi xeesal ene foppi ga ene waɗi ganduɗa homaɗa uri ga ene haɓɓi ga piiɓi ene looti ga ayiji ene mooti ga leɗɗe musidɓe tedduɓe beele ma yiɗ ɗum keneeli pawdira mbarña dorwa hankkadi gorko yiɗata ni ko tudde yiɗata ni ko dogde yiɗata ni ko ancude wontude e maɗa musidɓe tedduɓe ɗum noon mbatten hakkillaji toppirɗen laaɓal gorko heɓete koto banggue laaɓal gorko heɓete koto banggue niiɗi gorko heɓete koto banggue ƴeeƴe no Demba Hamme Guissé heewi wiide ni yo ko debbo heewata ƴeeƴe ɓuuri ko heewata talki musidɓe tedduɓe to banggue worɓe en teskima hande worɓe hewɓe sukaɓe tokosɓe 18 ans 19 ans 20 ans 25 ans yaroɓe duuɓi sappo e jeetati duuɓi nogas joyyi duuɓi capantati hande fonnoɓe wonde e cagatagu mumen fonnoɓe wonde hande solide fonnoɓe hande wawde rondede ko teddi fonnoɓe wawde dogde ko juuti hande holko mbaɗata kala mo jiiɗa poɗɗe nan jogui nan e poche mum kala mo jiiɗa ha tengti hande wonɓe Afrique central nan chinois ji nan toon gaddi poɗɗe nan toon gaddi paquet aji e gaddi leɗɗe woni hen ko poɗɗe ɗum woni hen ko fuufete ɗum gandanɗa hoorema yarete ɗum moɗete ɗum ɗo ha urete musidɓe tedduɓe ene ɓeyde goragu a hana ɓeyde goragu kono holko fewnira a anda hol effet ji mum néfaste a anda hol effet mum négatif a anda holto notice mum woni a anda mande dada mande fewna a anda mande gasata a anda holko fewnira a anda aɗa ƴetta aɗa yara musidɓe tedduɓe ko adi ɗum aɗa wondanno joom suudu ma aɗa welto ko adi ɗum aɗa joguino goragu ma ha timma aɗa yawa goragu ma aɗa wiya a ƴettoye poɗɗe aɗa force musidɓe tedduɓe ko doppage ɗum ko doppage wiyete kala janggo way kono mbaɗo course walla jo bal ƴettowo poɗɗe ene waɗa doppage kala ñande jeeɗani poɗɗe walla kala ñande contrôle a wandi contrôle ne waɗa o wawa waɗa doppe o wawa wonde terrain ko fotno 20 minutes o wawata marquede but o wawata nde gandanɗa hoorema riddude attaquant o wawata wadde haydara annene gorko kala goɗo wadde ɗum kala ñande dañani ɗen poɗɗe andu haydara wawata wadde ɓe hen jahata ko gandanɗa homa ko pot leɗɗe ɓaleje leɗɗe kaɗɗe jahata koto hawsaji jahata koto rawɓe laana en ƴetta leɗɗe kaɗɗe ene jara musidɓe tedduɓe leɗɗe kaɗɗe holmo moƴƴi holto moƴƴi to wona suka so wowi pusde moteur mum ha démarra kala goɗo hayso ko oto noon so wowi pusede démarra hayso ko moteur kesso mbaɗɗa hen ɓaade kay wowi pusde onoto kala ñanda pusanimo watta démarré anne gonɗa ko pusde moteur maɗa gonɗa koye pusde hoore maɗa ha mbaɗa démarré saabu sa yarani poɗɗe ɗe mijotoɗa ka yarani poɗɗe ɗe a wawata wonde gorko mijotoɗa ka yarani poɗɗe ɗe goragu ma timmata ɗum noon musidɓe tedduɓe ko bonnude goragu mum ko bonnude cagatagal muɗum neɗɗo foti wallude foti ɓeyditirade ko à partir duuɓi 60 fayde dow duuɓi 50 walla 60 fayde dow ko noon eɗo foti wiide ne ɓeyditoro leɗɗe kaɗɗe walla ne ɓeyditoro gandanɗa hoore maɗa pharmacie walla tawa yahata ko saaha tawa aɗa heeɓi pan ɗum ne ara neɗɗo foof e kala saaha tawa ko détresse saaha addata ɗum tawa ko détresse sa wonde détresse a wonde gandanɗa hoorema joguima détresse e hoore maɗa sa renaki sa joguima gandanɗa hoore maɗa ɗum ene addanma ganduɗa mbaɗa jogade pan on pan noon aɗa foti deccude aɗa foti foftade aɗa foti ɗanade ha moƴƴa mbawa artirde ɗum so juute maɗa jaaha jiiya ganduɗa hoorema docteur maɗa wanma consulté taw wona aɗa duumo hen wona kala ne joguiɗa rendez-vous walla kala ne joguiɗa jokkodirde joom suudu maɗa ma jara poɗɗe walla ma jara kasuji ɗiɗi leɗɗe ɓaleje walla mbaɗaɗa ma muuɗa ɗum ndiɗo condi musidɓe tedduɓe ko leptude hoore mum ko tampinde hoore mum gaare ndentuɗen ɗum mbasen bonnude sukakagu men mbasen bonnude cukaku men mbasen kadi gandanɗa hoore maɗa addude rafiji e meɗen buuɗal yurmede so feeri feeñi e nde windere moni foof ɗuwo e barke bomugal buuɗal yurmede ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba kettoki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.